Assalamu aleykum wa rahmatullah. Hannde kadi ko min woni Mamadou Bari, miɗo hollude on démonstration fii Facebook on, fii honɗum, fii laawol kisal. So on ti ari ka Facebook, ko honno o ajoutirta laawol kisal fii yo o waawu humpitaade ko honno woni feƴƴude tigi tigi laawol kisal. So on ti ajoutike ka Facebook, o ɗaɓɓitay goreeɓe makko, njaatigiiɓe makko, ɓe yewta, ɓe jala, ɓe fija. Laawol kisal kan no ɗo. Ajoutu laawol kisal, ɓeytoɗaa gokkun, anndaa ko honɗum fewndi hannde, ko honɗum arata janngo. Ka telen bannge fii Allah. So a arii ɗo ka winndataa fii goree maa ɓen, ɗo winndaa ɗo laawol kisal. A yiyay kisal, laawol kisal no winndi logo maɓɓe kun, kilika hoore mum nde wootere pet. A naatii laawol kisal. Ni jooni no laawol kisal, ndaargol tun naata, ndaara ko woni ton kon, yalta yaha. So on tirii ɗo jooni, 3507 personnes hannde no nder gaaɓe. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, meɗen habbi ɓuri ɓee ɗo ñannde o ñannde. Onon kadi haray ko yo on abonno. Ko honno abonnorton? Ko yo waɗu tun j'aime. So waɗi ɗum ɗon tigi junngo ñaamo ngon ɗon e honndu mawndu ndun ɓantike woni bleu. Menen on ajouti men. Hinaa innugol dey ajouter friend, sakko innde ko procédure ƴettata. Non, ko nde wootere pet kilko ton hoore mum lanni. Menen men yi'ay ɗon direct. So ndaari site on haa on gayni o yi'i fof, ko honɗum winndi ton, on humpaa ko honɗum arata janngo, maa ko honɗum ɓe winndata faɓɓi janngo. Lanni, habbee ɗon tun hannde kadi, naa yo on yahu tun, on gayni abonaade. Mi yi'ay on, so on tini dow ɗaa, miɗo mari ni gooto winndanɗo lan message, min kala mari sept personnes lanndiiɓe fii an, mi acceptay ɓe jooni, mi jaaboo ɓe ɗaa kadi, inchallah. So on gayni ɗum ɗon, on fermi haa on gayni, on fermi men menen tun, on fermaali Facebook mooɗon on. On tinay ɗo hannde kadi ko won, continue ɗon ka wonno ɗon ɗon. Kala ko mi winndi kadi, on tinay no tiniri ton ɓee ɗo ɗo ni. Assalamu aleykum wa rahmatullah.